أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bandiraɓe musidɓe yaɓoɓe Fouta Pilis, on calminama, on jurama, on ñagama du'a'u, on neldama du'a'u, on mbiyama oɗon jarro, onon jaafo. Yo Allah yaafo en, yo Allah jaɓan en korkaji ɗi, yo yaafo en tatande ɗe, yo Allah okku en e ɓeydude tinnare e tawno balɗe men sappo ɗe ɗo ni non ceɓɓito e pawɗen kadi koye balɗe sappo ganduɗa battintoɗe ɗe ganduɗa ko hen nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam wi yen jiiɗo jamma o. e ko ɗum noon wadde yo Allah okku en ɓeydude tinare, ɓeydude dewe men Allah inchallahu taala. kadi yo Allah jaɓan en ɗum. hande kadi e gaari yewtere men ganduɗa wattude sappo e jeeɗiɓire. so wiyama sappo e jeeɗiɗi korka noon ma wonto hakkillaji ɗi jeehi, ma wonko yimɓe miiji. holɗum ko yimɓe miijuto woni ñalawma walde badre. ñalawma walde badre nde ganduɗon kono julɓe e heeferɓe kawruno walde badre nde ganduɗa ko nde ñalawma ɓurɗo mawnude e ñalawmaji mo ganduɗa julɓe enen beltoro. wonno nden on saaha julɓe keɓno polgu kadi ganduɗa wolde ganduɗa sattunode musnode. kono alhamdulillahi rabbil alamina julɓe dañi hen polgu e yantude balla allahu subhanahu wa taala. wadde hande kadi garen kaalen hen seeɗa e garen tan e hadis mo ganduɗa ana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qal kaali hadis mo Umar ibn al-Khattab haali o bo addi o ganduɗa wi lamma kana yawmu badr nadara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ila al-mushrikin wa hum alfun wa ashabuhu 309 rajulan و19 رجلا. حديث mo ganduɗa Umar ibn al-Khattab haali ɗum o wi nden ñalawma badre nden ɓe gari ɓe darima, mushrikine en heforeɓe darima, nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e sahaba mum e soldaji mum darima. nden nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ƴeewi heforeɓe ɓe, nden o ƴeewiɓe o tawi kamɓe aɓe goni ujunere, o sahabaɓe makko kanko ina woni 319 woni hen no gaddiri. nden nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yi ɗum fastaqbala al qibla. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o naati ganduɗa toon e khaymi to, tillis makko to woni hen no gaddiri. فاستقبل نبي الله صلى الله عليه وسلم القبلة ثم مد يديه فجعل يهتف بربه. نلا صلى الله عليه وسلم هجتي فنانge o werti juuɗe makko omo ñaago omo nodda allahu subhanahu wa taala. noddugol allah noddugol nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam to e joomum noon ganduɗa ko ɗum tigi woni noddugol haqiqa ko ngol noddugol ngol ganda ngol ala ko mbiyata ko votre compte est insuffisant. woni ganduɗa compte ma wa orange no waɗa ni noddaɓe mbima compte ma ala haydara. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam noddata allah jaabo, o ñaago allah okka, o haala allah jaabomo. wadde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o hucciti funnage omo haala omo ñaago allahu subhanahu wa taala ko wiyata allahumma anjiz li ma wa'adtani. e joomam addu ko ganduɗa ko podannoɗami ko. allahumma ati ma wa'adtani, joomam addu ko podannoɗami ko. yo allah addu ko fadanoɗum ko, yo allah okkumo polgu e dow hefereɓe. allahumma in tuhlik هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض. joomam adnam ballal ngal podannoɗami. joomam so tawi a halki ndeɗo fedde ɗiɗo soldaji woni sahabaɓe ɓe wodduno
soldaji darinoɓe ngam haɓanade islam fellude jihadi fi sabilillah. o wi jomum so tawi a halki ɗiɗo soldaji dariɗi ɓeɗo jaaɓe maɗa dariɓe daraniɓe fellude jihadi e lawol maɗa, so tawi de a halkiɓe ya fam an Allah a rewetake leydi. mi tawno ɓeɗo dariɓe ko kamɓe ɓuuri ganduɗa fellidde e sembolinde, kamɓe ƴetti pittali mabɓe kadi ɓe mbaɗi lawol Allah subhanahu wa taala. holko taki ɓe mbaɗi ɗum? ngam ɓamtude konngol tawhid woni la ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. نبي صلى الله عليه وسلم فما زال يحلف بربه مادا يديه مستقبل القبلة حتى سقط رداؤه عن منكبيه. نبي صلى الله عليه وسلم وسياني أمدو ورتجوا لمكو ومن ياغو أمدو منبدا الله سبحانه وتعالى. ها ganduɗa moƴare nde wonno nde o waɗirno nde waɗno e bale makko ko mojino ko saami iwe bale makko saami. fa atahu Abu Bakr fa akhadha ridaahu fa alqahu ala mankibeyhi ثم التزمه من ورائه وقال يا نبي الله كفاك مناشدتك ربك فإنه سينجز لك ما وعدك. فأنزل الله عز وجل. أبو بكر nden ƴetti ganduɗa moƴare makko nde watti e balaɓe makko ɓaydiyamo hikki e makko caggal wimo yonimo ya nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nabiyullah yoni hanti ko duwataɗa ko yoni hanti ko noddata ko ma joome ganduɗa okkuma ko fadannoma ko woni ballal. kono nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ñagotono ko ballal e ɓen ndeɓe juulɓe ɓe dañata polgu e ɓen mushriku billahi en ganduɗa hefereɓe ɓe. min Aboubacry wimo hanti nelaɗo Allah yoni ko duwaɗa ko hanti ma Allah addani ganduɗa ko ballal ko ñaguiɗam ko faddanama ko. ɗon Allah subhanahu wa ta'ala jippine ayo wi idi test dala fude jomiraɗo Allah subhanahu wa ta'ala jippine alquran ɗon Allah subhanahu wa ta'ala jippine alquran aye to weɗo id tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin. Allah subhanahu wa ta'ala jippine aye qur'an o to wiyata to toon to ganduɗa tuma nde ganduɗa ɗaɓɓaton ballal e añɓe mon woni hefereɓe. Allah jaabi duwa o mun, Allah jaabi duwa o mun, ɓokki mon ɓeydani mon ganduɗa ujunere malaike ngam wallude mon e añɓe mon woni holɓen hefereɓe ɓe ganduɗa ɓe jippo aɓe ndewodiri aɓe ndewiri em ngara ballal wallude juuɓe ɓe gasama ñalawma badiri te enen ganduno nden hefere ɓe gonno ko ujunere juuɓe ene gonno 319 mbiɗe. fa amaddahu llahu bilmalaikati Allah ɓeydani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam malaikaji mbiɗene ujunere malaike ganduɗa Allah neddi ɗum juuɓe pour jantay ganduɗa ko wallude juuɓe ɓe ganduɗa e hefereɓe ɓe. wadde noon an neɗɗo o an juuɗo fa ya ayyuhal abd e hema an jiyaɗo Allah juuɗo ko andi fo andu on ñalawma jangga goywel nelaɗo jangga kadi ganda kadi on ñalawma badri mo juulɓe ganduɗa dañño polgu e dow hefereɓe saabu jeeya koye tarikhaji islam kadi وقد قال صلى الله عليه وسلم اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لا تعبد في الأرض. فنرى صلى الله عليه وسلم فيتو جوميراɗo subhanahu wa ta'ala so tawi a halki ndeɗo fedde soldade ma ɗiɗo dariɗi haɓanade daranade islam, so tawi de halkide de an joomum ya faam so tawi ɓe mbarama ɗo ya faam joomum an a rewetake leydi. ganduɗa nelaɗo sallam haali ɗum e ɓen wonnoɓe makko ñalawma badri min ashabihi alkiram radiallahu anhum wa welede Allah wona mabɓe ɓen sahabaɓe. tahmidillah an jiyaɗo Allah
yettu Allah alladhi nasara dinahu jomiraɗo mo ganduɗa kañum walli diine mum o wa a'la kalimatahu o ganduɗa o towni konngol ma konngol tawhid woni hollum la ilaha illa allah muhammadur rasulullah o walli julɓe ɓe e nden darde jihadi mumen wonde townude la ilaha illa allah e wurnude la ilaha illa allah allahu subhanahu wa taala ganduɗa walli hen e jihabi mumɓe fa azza jundahu wa nasara rasulahu sallllahu alayhi wa sallam ganduɗa o walli o teddini o walli ganduɗa kadi soldaji makko ɗi woni sahabaɓe woni nabinaɗa sallallahu alayhi wa sallam o walli kadi nelaɗo makko muhammad sallllahu alayhi wa sallam fi tilka al ma'araka nden o nden haade nde ganduɗa o walli hen juuɓe ha kooli hefere ɓe anna ñalamo ganduɗa yowmal furqan yowma taqal jam'an ganduɗa ñalamo mo ganduɗa julɓe hefreɓe kawri ganduɗa gonga e fenani seera e tawno so tawi hefereɓe ɓe pooli julɓe ganduɗa oɗon gandi ko kefata ko ngo jowto doole so tawi julɓe gañima hefereɓe on gandi julɓe jowto doole wadde Allah walli julɓe ɓe jogui doole gurni daari e jihadi mumen ha ganduɗa mbawi townude konngol wonde la ilaha illa allah muhammadun rasulullah wadde an julɗo o ilam anna allaha nasiru dinihi wa ala almuslim anda ya faam an julɗo allah subhanahu wa taala omo walla diine makko omo walla walloɓe diine makko woni darniɓe diine makko so tawi a darnima diine o tan inchallahu taala kadi sikki ala allah wallete yo won kadi no ganduɗa jihaadi ma o li i'la'i kalimatillahi wonde ganduɗa townude e ganduɗa yekkidde ɓamtude konngol la ilaha illa llahu muhammadou rasulullah hono noon nelaɗo sallllahu alih w sallam sahaba mum darrinoni ɓamtude konngol la ilaha illa llahu allah yantema ɗum walli kadi ya wallu kadi julɓe ganduɗa e bangal sembe e bangal fof li mujahadati l kuffar wa anna allaha yansuru man nasarahu ya wallu julɓe ganduɗa darniɓe diini l'islam o gam ɓamtude ɗum annene an neɗɗo o ya walluɓe daronɗaɓe hen ɗe tawno allah subhanahu wa taala omo walla on bolɗom kama qala taala ya ayuha alladina amanu in tansuru llaha yansurkum wonde allah subhanahu wa taala en ha alqur'ana wiyat ɗo e hemum julɓe gomɗume allah so tawi on balli allah allah walla mon allah noon no ballirten noon ko woni wallude allah noon ko so tawi a darnima diini l'islam o allah walluma so tawi a darnima kongol tawhid allah walluma wadde ɓen ganduɗa an neɗɗo o mo tawaka wolde badri mo tawaka wolde uhud ganduɗa hunayn mo ganduɗa salamu aleykum uhud bi waaw ok mo tawaka wolde badri mo tawaka hunayn e ganduɗa golwel nelaɗo sallllahu alih w sallam kewɗe aɗa foti yettude allah tawa ko ɗum kam jetta allah no feewi e ko allah ganduɗa walli julɓe ha yetti to gonɗa ɗo ganduɗa nden julɓe cuusano juulde e jumaji cuusano wadde jumaji simi juulama cuuɗo jetta hen allah nelaɗo sallllahu alih w sallam sahaba mum darima hen ha kawima ha jumaji batti hewde hande kala to jaaɗa jiiya juma jetta hen allah kadi daroɗa darde ɓen holno darotoɗa ɗum annene gaddirta ballal ma hen wadde jihadi ma holde jihadi ma wonata tawde hawrani jihadi jogade silam ya haɓoyede jihadi ma yo won wallude ɓen darniɓe ɗen l'islam alhamdulillahi rabbil alamina mah jamaji uddita duuɗe janggetede alquran e jangguitede hadisaji e janggetede dini l'islam e tawno keef rew koko noon haɓirte kala to école waɗi to école uddita to ganduɗa walla église waɗa walla ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa intaka dina lohde to waɗa an gaɗa mbaɗa ɗon duɗal alqur'ana walla mbaɗa ɗon mahdara walla mbaɗa ɗon jama ko hollum walla mbaɗa defte muule defte ɗe ganduɗa koye dini l'islam ina nawdi islam o yeeso walla ganduɗa balla ɓen jangguinoɓe alqur'ana e ganduɗa balla ɓen janggoɓe alqur'ana so tawi a waɗi ɗum tan an a waɗi jihadi a walli saabu so sukaɓe ɓe janggi alhamdulillahi rabbil alamin ko kamɓe billanto min keforago ngo ko kamɓe kadi machallah alhamdulillahi rabbil alamin ko kamɓe kadi ittata niɓɓe ɗe e kamɓe ittata majjere nde so tawno so majjere iwi
e ɓerɗe yimɓe niɓɓe ɗi e ɓerɗe yimɓe ko lumiére lomtoto ɗon ko gandal lomtoto ɗon Allah subhanahu wa taala wawa rewede wawa andede e ɗum noon wadde enen tinnuɗen e jihadi men yo won ɗum enen en daroɗen hen ko ɗum kadi ganduɗa kande ko ñalawma mo ganduɗa wolde badri e sikki ala en kalaten hayso seeɗa kadi ko ɗum woni enen e jiɗɗen haalde hen seeɗa mo ganduɗa kewino e wolde badri e ganduɗa ina heewi noon gasdata tan e yewtere wotere kono en jubbati hen tan inchallahu taala ɗum noon yo Allah okku en ganduɗa enen e daranade saaha mo woni eno daroneɗen diine o ballen diine o kadi nde tawno sen balli diine o ko koye men balluɗen nde tawno kadi julɗo o ala gaño e aduna o so wona on gaño Allah hol gonɗo gaño Allah on jedduɗo konngol tawhid on mo ganduɗa jeddunelaɗo sallallahu alaihi wasallam julɗo ko on tan foti wonde gañoma on foti wonde kabdiɗo ma kono wona musidɗo ma julɗo ɗum noon tinnoɗen onon jarro onon jaafo jarrodiren jaafodiren koye men yo Allah yaafo en bi jahi rasul sallallahu alaihi wasallam sikki ala ko woni ko hakkude men ko enen tan jaafodirta ko enen tan jaafodirta yawta Allah subhanahu wa ta'ala kala ko neɗɗo wawi wadde o mbawma yaafade ma dama waɗani shirku billah yo Allah okku men rentade yo Allah okku en timmode moƴƴere kadi yo Allah okku en muñodirde e yaafodirde e wallodire sabilillah ko ɗum wonna hande yewtere men ñalawma sappo e jeeɗiɗi korka noon yo Allah jaɓanino jaahi seydil wujud en gari hay jettimɗo ede kala hen ko haala ko fewani ko tata koto banggal haaladuɓe kala hen ko timmi koto Allah subhanahu wa ta'ala e tawno minen haaloɓe ɓe ganduɗa ko foof yidde tan wallude e yettinde ganduɗa ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wino ko balligha anni walaw bi aya allahuma ij'alni من المبلغين بجاه محمد وعلى آله وصحبه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته